puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu min goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmeende feeñay windere so buuɗal yurmeende feeñi feeñjay ɓataake bindaɗo ñande naasaande 27 korse hitande ujunnaji ɗe 19 ɓataake cellal hade men natande ɓataake o noon eɗen jiɗi wasiyade wasiya enen kala eɗen ñaagui bandiraɓe men ɗanniyankoɓe ha e jooɗiyankoɓe wonɓe ɓoggi karalleji tinnoɗen kala ko eɗen kaala e ɗiɗo ɓoggi karalleji yo gonɗu kala ko eɗen kaala yo gonɗu kala ko pelliɗen jaynuɗen o jo o ne yaha omo yaha omo yaha yo tinno gonɗe koye musidɓe tedduɓe nde tawno ko ɗum tan woni nafoore nde kala ko wona ɗum wona nafoore kala ko soomi hen fenande wona nafoore rokkata en jaam rokkata en peewal rokkata en ɓamtare rokkata en yiitade hen koye men ɗum noon kala ko eɗen kaala e ɗiɗo ɓoggi karalleji yo won goonga ha tenti e ɗeɗo pelɓodire baɗoje e nder rendoji ko wayno leydi Mali leydi Mauritanie leydi Sénégal e partout kala ko neɗɗo ne haala yo tinno haala hen ko gonɗi wasata ñihlude haqqille mum ɓulno waɗa pappare tan haala ɗon ala tawno eɗen jogui woni yimɓe nana e nder meɗen gona yimɓe humpittoɓe no fewi kala koɓe nani ɓe kaptat ɓe mbiya ko goonga fenande ma nde ɗo watte goonga watte goonga watte goonga yaha ɓoy yimɓe fof don kadi holno mbaɗata ɗum noon tinnoɗen kala ko eɗen kaala yo gonɗu ɗum tan basiyimi e bandiraɓe ɓe ko wona ɗum ko to leydi Mauritanie eɗen ñaagui bandiraɓe nde ɓe gartirta haqqillaji mabɓe nde tawno ko goonga hayso tawi woni aduna o wona aduna kaalowo goonga no feewi kono enen kala eɗen gandi won pelle dariɗe ngam yoltude goonga woto jaɓɓen goonga men woto jaɓɓiren ɗum helde woto jaɓɓiren ɗum duppude woto jaɓɓiren ɗum ƴattoje wona jenni wona malli wona kuddi nde tawno kala o jomo jaltinɗa gande koye gande jaloɓe fowruɓe koye mabɓe waroɓe fowruɓe jaltata yimɓe ne daari ne jala fowru hoyi heegi yo fowru koye ɓen tigui mbarata ɗum fowru ɗum noon firti tan firti ko enen haaloɓe ɓe ene jogui e men nantinoɓe haalullaji men ɗi teskeɗa an janggo jaam arta seeɗa kokka bagage maɗa kirɓeɗa nangueɗa donkadi holko nanguiɗa taw hay goto haalta ɗum noon neɗɗo yo gollo haqqille alhamdulillah en tafi dente en gulli en luuki en denti woodi ko dañƴen mo wuuri ɓuura so tawi ko goyga men ngal ɗo dadungal angal selli woto kaɓeɗen woto ceekeɗen woto dirten ƴiƴam firtata haydara laawol gotol so tawi tan hankkadi ni nokku tugnorgal leydi heeɓi kabaru goto sakti yatirta hen caggal yatirta hen caggal laamu kala nde felliti haali hunde yatirta caggal an ko sembe tan ɗum noon ngallinen koye men kadi bonnen tasuji ay leptoɗen ha ɓuuri kadi tampuɗen ko puɗɗiɗen rendude ko ɓe cara ɗum ngam peeje mabɓe wooda ɓeɓe cotti e men pusa batuyon men ɗum noon firti tan ko gaare ndungtoɗen gueɗe kewɗe tafen konuji ɓurɗi sellude walla pelle ɓurde sellude beele kadi ɗo e duuɓi 4 ay ƴeewen so tawi eɗen mbawi dañde hono ɓuura ko dañƴen hikka ko musidɓe tedduɓe ɗum woni wasiyam faade rendo men Mauritanie ɓataake buuɗal yurmeende cellal ɓalli
wasiyam kadiɗo ko faade cellal ɓalli. Mboɗo wasiyi bandiraɓe tinnoɗe e leɗɗe men ɗe tinnoɗe ne majji. Min sinno ko sagam hannde oɗo jaraten kala ken wiye leɗɗe iwoje to banggue tubakoɓe poɗɗe en ɗaccaɗa ha laaɓa ko drogue ɓolo. Kala hen foɗɗere nde gowɗa, kala hen foɗɗere nde gowɗa, sa yarani nde dañata jaam. So wonti hoorema muusi ndeɗo foɗɗere sa yarani nde hoore nde kalmata, on sa yarani foɗɗere nde hoore nde kalmata. Tene hoore kalmata ɗum ko 30 minutes. Poɗɗe biteɗe firal gaɗe ko 30 minutes ɗe kalmata hoorema nde. Sa dañi hen ɗoygol ɗanoɗa, sa fini camta. Sa dañani hen ɗoygol so ɓoyinde wona helti. Ɗum woni ko wiyete hoore hela. Hoore musore e helore ene serti. Ɗum waɗi tubakoɓe mbi ene woodi migraine, ne woodi hoore musore. Hoore ne muusa, hoore ne hela. Hoore helore noon ɓuuri hamnade. Holko addata ɗum? gueɗe kewɗe ne hen, heege ne hen, tampere ne hen, gonɗi ne hen. Ayi ko fati banggue hewde misére woni caɗ ene mbiyata jootede ene hen. To jiiɗama foof ko stressé, o waɗi stressé no fewi ha yalta yeeso makko. En adda hoore musande, guite musoje en adda hoore musande. ɗum noon ene moƴƴi duttoɗen e leɗɗe men. eɗen jogui leɗɗe siroje ɗe neɗɗo hanki fasnanno, sabbanno, yara, rokka ɗum aafiya e nder ɓandu mum. Ko ɗen tan pewnita to mabɓe to, mbaɗa hen produit ji goɗɗi gadda. Ɗeɗo balɗe kala on ji Afrique naɓe heɓe mbaɗi révolte. Holko mbaɗi révolte? Ɓe kolliti wonande yogayi leɗɗe giwoje to banggue Europe, Amérique ha Asie, garoje e nder Afrique, ko ƴewdel woni ɗon e nder Afrique naɓe. Kono sa ƴeewi leɗɗe giwoje Asie ngara e Afrique ɗe gona même leɗɗe giwoje Asie paye Europe walla giwoje Asie paye Amérique. Teskoɗe no moƴƴi nde tawno ala ko pewneten. Laamuji men ko yinnaɓe haalisaji, alay sago duwani nanna haalis, alay sago impôt o yeeɓe, alay sago cuuɗi safare ɗi jooɓa, alay sago safroɓe jooɓa, alay sago saftoɓe jooɓa. Gonga wonata ɗon. ɗum noon firtinan musidɓe tedduɓe ko gaare tamen safara men e juuɗe men. eɗen mbasiyi safroɓe men leɗɗe ɓe yoɓe tinnoɓe nunɗa. Nunɗal woni kala hanki mawɓe men ɓe nde ɓe nunɗuno nde, so ɓe ciri lekki walla ɓe gooci lekki walla ɓe mbaɗi hunde feeña ɗon e ɗon, ko nunɗal wona haydara, ko nunɗal tan. Firti noon neɗɗo hayso tawi aɗa wawi gandal, sa nunɗani ngal ala fayida. Kaari ne heewi gandal, kaari ko wawi ko, kaari soy so waɗini tan no fewata, ko nunɗal tan. Ko nunɗal tan e toppitade kaɗe, won kaɗe gonɗe hen, won kaɗe gonɗe hen. Sa wiyama kiile kewte ko korel, woto waɗe bol jamdi waɗe korel. Won ko haɗira ɗon, on haɗo noon sa wiyaɗa itta ɗum par ce que wona tan ko haɗo ma dañ goɗɗum. Firti ko gaare duttoɗe e leɗɗe men. Corée du Sud en keeɓi yebde documentaire goto leydi mabɓe, mbimami ko 87% capanɗe 87 kala temedere sa limi ɓiɗɗo leydi ndi hutorto ko leɗɗe mabɓe traditionnel ɗe, woni leɗɗe mabɓe dariɗe hono leɗɗe men ɗe ni. Wondaka médicament ji gonɗi e pharmacie ji. Ndaari no mbayi sellude. Chine hutoto ko champignon. oɗon gandi champignon way kono guitta ñippere, mbadda hen tuppere, mbadda hen ɗum, ay ndendina ɗum, cabbina ɗum, ballina ɗum, wooda ko mbadduɗa hen gueɗe goɗɗe, ciilta pilta jara. sa nani champignon tan ko gueɗe dendinaɗe. Ha hande kamɓe ko ɗum ɓe ɓuuri yarude. Ha ganduɗa yettima won nokku enen no jardeten ataye ni, chinois ji ɗi gandumi ɗi wala no jardataye. kamɓe ataye ɓe defata ɗum, ɓe kewi ko wulnude ndiyam ha wula ha fasa ɓe nanga warga ɓe juppa hen, ay ɓe kippa mbaɗa hen nanama, mbaɗa hen sukaral ma seeɗa kippa, ay wona vapeur. ɓendira hono noon. So ɓendiri hono noon, wargo ko foti safrude ko hendu ndu, ay dakame gonɗo hen o heddodir to taw wona so fasi, ay cuurkiki nawa ko fonno safrude may wargani ndi, woni ha kakol ngol ni woni ciwa ene helɗi, ɓawlani, wojjani, ko mbiyeten hante e le ɗum way kono ndiyam naggam ñankere ko cabotten ko ɗum woni ko safrata ko.
ko doganten ko ɗum woni ko ñawnata ko enen doganten e warga ko yo wojju ha ɗeɓa ɓawlude yo tekku yo darmu taw ganduɗa so tawi fasti a udditi hippode nde cuurkiki yeehi kala ko fonno safrudema e warga yeehi taw gandon warga ne haɗa cancer holmo wondani hannde cancer de peau won hannde ɓe larata guri mumen tan an catɗumen ene jogui woni worɓe e rewɓe hannde ɓe larata guri mumen a an catɗumen cancer de peau ɓe jogui guri woni cancer guri ɗi jogui cancer de peau cancer goɗɗum e goɗɗum cancer aji ne mbawi no leydi warga o mo jiiɗen omo haɗa cancer ɗon ɗo defirɗama no foti defirede taw wona tan piyamo e barrade o fasta tan ha curkinawa ko fonno safrudema ko foof sabu oɗon gandi lipton e hoore mum fasnetake wona a wulna ndiyam ha wuula nanga lipton ma mbaɗa e kaas mbaɗa hen sukara ma mbaɗa hen ko jiɗɗa wadde hen ko ciwa hen ndiyam ngulɗam ɗam wona on saaha turna jara ten tina lipton o kafe ne a fasnata wona a jaggan ndiyam ngulɗam tan mbaɗa hen tina kafe ɗe saɗa yara tina ɗum kono warga hannde saɗa yara tinata warga o tinata ko sukara e nana o aɗa tinani haaɗi kono a tinata henndu warga ndu ɗon ɗo defata ɗo noon curkiki ne yalta aɗa tina henndu warga o woni koye yaade ɗum woni ko tinta henndu warga o ko musidɓe tedduɓe ɗum firti noon ko cancer ene safra ɗum ɗon ɗa ala ɗum kono noon ko ma ndiyam wuula tan juppa hen kaso kippa cukka sukkode cukka hunuko barrade nde kippa ay mastodira toon saɗi mbaɗa hen sukara ma mbaɗa hen nanama mastodira toon sa yari tina warga o ɗum woni ko safrata ko eɗen mbasi yimɓe nde mbawata tinnade no moƴƴi eɗen jogui hanki ɗo kuule yeloko wonko nafata ha heewi jiɗɗen haalde ko ɗojjo eɗen teski rendo min ni heewi ɗojjo jiya hen sa neɗɗo so fini suɓan ɗojja tan ha seññina hana tawawde darade ɗojja ha tuuta ɓen ne goodi ɗojja ha waya ɓen ne goodi so jamma ari jomum ɗojja ha ɗeɓa heddade hen ɓen ne goodi ñalawma so ari jomum ɗojja tan ha tampa ɓen ne goodi ɗojjo so diwi yontere ƴewtu hoore maɗa ɗojjo kalde diwi yontere ya ƴewto e hoore maɗa a ɗojji a ronki yo sellu yontere ya ƴeewo e hoore ma soit ƴeewa ƴiiƴe ma walla ƴeewa ɓernde ma nde ƴeewa so tawi ala rafi gonɗo toon sabu ɗojjo ene raaɓa tene ɗojjowo heew ko yaltinde tuute kala ɗojjowo heew ko yaltinde tuutade wona walla ɗojja ha nanga juuɗe mum sukka e hunuko mum ɗen tuuta keddo e juuɗe mum rutto salmina yimɓe nde tawno raaɓo ko raɓata e tuutaɗe ne heewi tuutaɗe ko raɓata e mum ne heewi neɗɗo ne jogoɗo mabɓo cornique ngo ganduɗa hay somo socca ɗo ñiiƴe makko tan ko ƴiiƴam e ko olɗi yaltata ha heewa ɗo jiiɗam komo ha to kakte ɓutte taw ko kakte oole eywa ɗo jiiɗamo kala omo jogui mabɓo cornique ha ganduɗa hankkadi ni ɗo woni ɗo so isli tan foof yaltata ɓen ne goodi on taw ɗo jiiɗa ɗomo yaha kala wala sarbitel wala mousoir a zete o yaha tan omo yullodo yimɓe walla mo gollodo yimɓe walla omo yeeyda yimɓe o jagga hindene o ñoƴƴa tan o fiipto e leydi o ficca o ɓaata e galle walla o ɓaata e ɓalal walla o ɓaata e wuttima walla o ɓaata e juuɗe makko ene yooɗi eɗen laara ñande kala teni ɗum joni goo an ka ñawɗo ɗiɗi ñawna suka jogorɗo yaɓɓuɗɗe mo won cukalel nan ara suwat ngel ala paɗe walla ngel ladat walla ko goɗɗum ngel yaɓɓa ɗum walla ngel yaɓɓa kakte ma ɗe walla neɗɗo ara joni cokka e mo jungo calmina ɗum o rutto joni kanko noon salmina goɗɗo walla o rutto rokke guerte o ƴakka walla o jaggaɗa manggo o mucca foof faye nder ɗum firtino musidɓe tedduɓe ene moƴƴi yimɓeɓe ɓe ɓuura rentade civilisation ko hunde wande fayida saabu allah subhanahu wa taala haalinen civilisation so en laaɓani woto en mem gueɗe makko allah wi so en laaɓani woto en mem gueɗe makko woto mem e suudam teddundu woto mem e defteram nde woto ɓattoɗe gueɗam nde woto ɓattoɗe indam nde laaɓe so wona taw ko gantu enenne so tawi en koolaki koye men e laaɓal woto memodiren hakkude men ƴeewen taw senare nde beele goto men kala ko goɗɗo cellal so tawi ñaw feeñiɗo ene haaɗe neɗɗo o yaade suudu allah teddundu woto rokkude wonɓe toon ɓe deke firti ko so tawi a ñawama on ñaw ko keso e ma a famanimo woto jaab suuddemo ala rento yimɓeɓe sala rokkudeɓe juuɗe sala ɓattadeɓe ha ganda beele ko daaɓo walla ala waraɓata
ɓeɗo gueɗe ko gueɗe poɗɗe famnede ko gueɗe poɗɗe andede musidɓe tedduɓe mbeɗa Allah subhanahu wa taala walla en so en ɓenni ɗojje seeɗa eɗen duttuno leɗɗe men ɗe mi wondi won wittoji kewɗi mbanmi kala neɗɗo ɓurɗo duumade e leɗɗe men ɗe kala neɗɗo ɓurɗo duumade e leɗɗe taw ko docteur ɓe ndaara kamɓe ɗiɗo ma taw ɓurɗo ñawde o ko duumiɗo leɗɗe docteur ɓe o nde tawno goo so tawi a yehi to docteur aɗa nawi reedu musandu ndu reedu musandu ma waɗe makko famɗi ko kala duuɓi 4 taw reedu ndu sellani taw kadi on ceertani kalde rendu kalmi rafi goɗɗo yaltat kalde on kalmi rafi goɗɗo yaltat kalde on kalmi rafi goɗɗo yaltat docteur ko conseil docteur ko conseil mi rokkuma conseil guila o rafi yettaki so yettima noon mi ala feere dokkamami ko poɗɗe mi kalma woto mawnude aɗa jogui kayɗi dabɓi seeɗa a ari law mi yiima mi rokkuma tan poɗɗe beele mi kalma ɗon kaɗɗi wotoɗi mawnude saabu soɗi mawni tan a wattat yaade e beddaji aɗa haala ko ɗum woni doctoragal kala ko tubakoɓe pewni kalma ma o noon wonda e rentade rento ɗum sa rentima ɗum daña ɗum ko wayno en kaali ɗojjo tuberculose ɗojja ha mbatta tudde ƴiƴam wona eɗen jogui ɓen teɗo ko ñaw daaɓo ɓurɗo bonte e raɓogol traitement mum ko lebbi 6 walla 7 wona hay sa selli rento pundi ciment rento cigarette rento cuurki rento poussiére rento ɗum saabu holɗum hanti hen kadi a waɗi tas kono so tawi a wiyama selli a rentaki ɗum ko warta jaɓeɗe hoore mum ko noon rento ɗum sa rentima daña jaam sa rentaki puncinɗa hen docteur ko rentinde docteur ko jeertinde annabi sa sallam ko docteur saabu wiya ko jeertinowo najiran wa basiran omo jeertina mo weltina o woni docteur wona tan ngala tan tukkoɗa o rofayma pikkir docteur ko jeertinowo jeertinma rento o rafi sa fuɗɗima yiide ɗum ko ni mbayata sa fuɗɗima dañji ɗum wani yo Allah subhanahu wa taala rokku en rentade neɗɗo yo andu hoore mum yo andu ɗo fawi hoore mum wawa teddinde ay gurdam mum ganda Allah no rokkuma ya wuur Allah rokkuma ko ya wuur ha ñande o aranma kala jaaha gurdam ma noon ko an jeeyi tinno wuur gurdam moƴƴam dahnito e gurdam ma dahnito e an ay dahnito ko Allah dagnanma ko ganda kama yow jaram nan ɗon ñamde moƴƴere nan ɗon jaram celluɗam nan ɗon joom suudu ma nan ɗon laaɓal nan ɗon anduno dahmitiroɗa gayna no moƴƴiri yo Allah rokku en famde gueɗe ɗeɗo henna tinno e leɗɗe men no fewi on jii hande o aduna pop no fotino ruttima moringa arba moringa hande aduna kala ruttima fulɓe kamru mbiyata guili ganja enen mbiyata jolfo mbiyata sab enen mbiyata ñebe daay anglais wiyata navadin ne meurt jamais kimayeta woni ñebe daay wona eɗen jogui kono ko seeɗa lorten e galleji men kiiɗo lekki hande aduna pop ruttima makki pali aki itta ha ko tan goceta tan piya e barme ma lawƴa ha laaɓa pasna ha fasa sa fuɗɗima fasde dufa kuus gadiɗo deuxiéme o pasna ha fasa mbaɗa cigga ɗum mbaɗa e buccel maɗa sa yiiɗi mbaɗa e frigo ma sa yiiɗi joƴƴina aɗa yara hen weeryil weer subaka weer kikiɗe pali yahaɗa ha laaɓa kala ken wiye ñooke gonɗe e ɓandu ma yahaɗa ha laaɓa ene weeɓi famde ne andini jabet ko hono noon alhamdulillah guila rowande en kaaliɗo henna ko fate bangguili ganja yimɓe hewɓe oɗo saaha en gonduno e jabet sen ñamma pikkiro kono hande ɗacci pikkiri ha laaɓi hande arba moringa ko wayno hakkude leydi Côte d'Ivoire leydi Bénin ɓe mbatti ɗum comme no poɗɗe ni poɗɗe moringa aɗa moɗa poɗɗe ɗe ene wanma rajeunir mi rokkuma won tuccukalel jaa ha daña duuɓi 60 so tawi ka cooso aɗa yiɗi ƴamde cukalel dewel wata wiyede ka nayeji moɗa poɗɗe arba moɗa ɗum moɗa poɗɗe moringa gonta cukalel joni en jii ko wayno Amérique ko wiyete hande aɓe mbaɗa ko wiyete surgi en ko fate banggue hankkadi fottude nguru maɗa nguru ngu fottude ɗum on jii ɗum ɗon jiiya hande ko wayno malduna en holno foti duuɓi ɓe jarata kono jiyata ko joomum nguru mum gone liisi e may cukalel jaaɗe duuɓi 17 holko waɗi ɗum ko ɗum ɗon arba moringa ay cinje ɗe canje ɗe
ɓiɓɓe wonɓe nder ɓe aɗa jogii nebam ɗam nebam ɓe gaɗata tiira ɓe guitta ɗum ɓe pewna ɗum ay mbaɗ ɗum pikkiraji ɓe pikkira yeeso ngo fotta ɗum ko arba moringa tan dañi ɗum arba moringa dañini safa temedde nayyi ñabbu e nder ɓiɗɗo adama arba moringa woni kiiɗo lekki wiyeteki ñebetayi mi anda holno fulɓe men enen mbiyata kono fulɓe kam mbiya ɗum guil ganja wona oɗon gandiki eɗen kam eɗen mbaɗanoki hanki haako ha tenti jolfuɓe serraɓe ɓen ɗum tan mbaɗirenno haako mbaɗa hen laccirini ƴakka ndaɗen mbay sellude hande kamɓe keddore lamba moɓe nangi fof ɓe moññat ɗum arba moringa ko hunde wande fayida tinnoɗen hen no moƴƴi gonɗuɗo e jabet emo wontani e jabet neɗɗo foof ene foti fasnude yara walla itta ha ko liira ha yoora waɗa ɗum no comme condi ni condi wandi fayida aɗa wadda e kosam aɗa yara aɗa wadda e kosam aɗa yara ko hunde nde ganduɗa ma tin nafoore e maɗa an neɗɗo o e caggal muɗum eɗen dokka ɗo yimɓeɓe wasiya mo dokketen ɗo yimɓeɓe yoɓe tinno ɓe ndento fiide sukaɓe kelle bonɗe eɗen jogui ɗo ɓatake goto oɗo henna suka debbo alhamdulillah seeɗa o daña probléme omo resa e oɗo galle ko metti ƴiƴam ko honoma ko ala min debbo baɗanimi yafurima Allah nala ɗum hayso kanŋe omo metti ƴiƴam ha ganduɗa somo loota ɓinguel makko guel ɗo henna ko goɓɓe e piile guila e keeci ki ha e ɓernde ko dujjet dajjet ɓattake onani omo andi hoore makko won mo dugduno e galle o woni yumum joom galle makko mataw ɓe pamodirani subaka tan ko faari banggue ndefu kenkeli ba o mettini hen tan mataw lotgol cukalel ngel yonti wadde beignoir a waɗi hen ndiyam o suuti cukalel ngel taw denki ngel e nder beignoir he cukalel arini denki hen tan ngel wulli tan o wi ɗum ka naafikel o samti ɗum helloye becce tan ngel hirɓe leydi yani yande beignoir o tan faɗɗi musidɓe tedduɓe faɗɗi tan yimɓe dolinayi ɗum hôpital ɓene goya ngel maayi tan kadi ni o wayno kangaɗo ni kanko on suka debbo holko ɗum firti ko ɗum firti yalti koye ma hay so wona e ma yalti ko ɓi adama ko Allah teddini ɗum wona an jeeyi ko Allah jeeyi ñande Allah arani fof no wat an hoorema jeeya hoore maɗa ko Allah to resnuma ya moƴƴin Allah wi teddinima an ɓi adama o teddingel ɗo kono piya ɗum ha ɗeɓa war ɗum holɗum e dow bandiyagal e dow tayaɗe wona rewɓe ne kamni wona worɓe ne kamni neɗɗo yo anduɗo fi neɗɗo ganden hande enen mawɓe ken sumtiɓe hanki won piile ɗe piyaten guila e hoore ha e nder becce e goɗɗum ko sumtade tan neɗɗo sumtora maaya taw ko an woni sababu o tene janggo taccata kaftal siraji tawa ñawdani e allahu o neɗɗo fiiɗum e koyɗe fiiɗum e keeci taw wona goɓɓe wona pette wona yaɓɓude ko loccol ne woodi taw ganduɗa kadi loccol ngol wona aɗa fiiɗum loocal ngal no woruno ayi piita ɗum tan ko cili ɗi ha tina wonde ko waɗi ko moƴƴani piggal wona tan yo ɓurtu ala ko yo won teskuya yo won an saabu an debbo ayi l'islam ne rokki joom galle ma saɗi ko boni yo lelni hippuma fima e dote ma he fiiruma tan sarbitel tokosel ha tinani ene yinma min mi yi e nder leydi gaboto gomi ga so tawi tan woni ɓiɗɗo leydi ndi gorko fiyi debbo wiya min de ko ne yiɗimi par ce que mo hiirami omo fiyami taw ko piggal ngal ganduɗa ko gilli wona haydara goɗɗum ko alay saago tinnoɗen no moƴƴi haade men uddude buuɗal yurmede eɗen dokka yimɓeɓe systéme goto kala nde rafi hijjitinma ko wayno reedu musandu walla aɗa yiɗi tudde ɓernde ƴeefa walla a natti famde hoorema mbaɗa kono joguiɗo paali ni walla ɗo gonɗa ɗo ɗiɗi janguede seeɗa walla reedu ma ndu no wutti seeɗa no manki famde hoore maɗa toujours eɗen mbasi yimɓe toujours kala ɗo gonɗa jogo limon ko hunde wande important limon en jumri moftuɗum e galle maɗa guitta limon herde limon oɗon gandi limon woni citron so wi citron tan ɓuura tan wawde famde sa wona yimɓe kala gandi limon jagga citron limon goto taƴa ɗum ɓiɗa ɗum e weer ndedoɗa ɓiɓɓeɓe guitta ɗum mbaɗa hen lamɗam seeɗa tourna jara kala ko wonno e ma sayat so paali wonno e arde sayat so tuure sayat so jangol sayat kala ko wawno hen wonde sayat ko woni wonde fayida gueɗal gongal ngal jimi waynorade manto oɗo hen nana mo jiiɗon taw ko nana mantole o guitta kene fronde hedde 16 beremrefol walla beremrefol walla 7 walla 9 walla 10 lawƴa ɗum ha laaɓa ay mbaɗa ɗum e marmitel to so walla mbaɗa ɗum e bol ciwlis to seeɗa nanga ndiyam ngulɗam jaw juppa hen kippa acca masodira ha jereɗa fuɗɗima ɓubde seeɗa guitta hen weer jara
taw ko ndiyam laaɓe guitta e nder jaa itta tampere en itta tampere ene rokkuma sa wonani ɗano hoɗo rokkuma ɗoygol ene rokkuma foftere ne rokkuma foftere haqille ne usta hoore musande ne usta miijoji puyɗi sa welama kadi lorɗa ɗum wonande kadi mo hunuko mum sa kala jogoto hennudu welani yaltata koye nder estomac ene rokkuma hen nafoore mawde no feewi e yimɓe tinno hen no moƴƴi tinnoɗen kadi e jinjeer jinjeer ko hunde wande fayida sa dañi jinjeer ay a woogi ɗum ha sewi walla a uni ɗum ha wayno tigui rigui ni saaha kala guitta hen seeɗa mbaɗa e butel mbaɗa hen jumri ay mbaɗa hen ndiyama he mbaɗa e frigo ma saaha kala aɗa siiwa weera aɗa yara koyɗe musanɗe en yaɗa laaɓa ɗaɗima cokkittu a wonan neɗɗo baɗɗo fayida musidɓe tedduɓe kala hen toppitiɗo ma yiiten hoore muɗum so buuɗal men nde feeri feeñe windere feeñje ɓataake bindare cellal ɓalli musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen